Sen tooñi tun, en barkata. Allah adday albalawuji ɗi no ɗi o addirta ɗi o, ɗi juuro, ɗi cippo. Yo Allah dandu en ɗum. E lanɗo, lanɗo ngo tooñan hakkunde ñeele lanɗo, lanɗo ngo tooñan, lanɗo ngo kanko jonnimmi. On lanni mo bonnude innde nder diiwal ngal fof. E o fiima e nani. Mi hiino o tun mi anndi miɗo woowi o. Mi hiino o tun mi anndi miɗo wowti o. Mi yi'ay o tun enɗi an ɗin sooya. Ɓaawo an ngon huɓɓa. Fuuta welatan mi, woyi. Hoodiren Fuuta, min ɗo ko Fuuta jeerami. Hoodiren Fuuta, min ɗo ko Fuuta jeerami. Hoodiren Fuuta, min ɗo ko Fuuta jeerami, woyi. A sikkude min ko lancata moodi maako. Min a duufirta lan no yiɗirɗa goy, wattu ila e ma. A ko mi duufoowo. Way. Na anndi hiɗa lumbina wuyɓe, hiɗa walla tefooɓe. Hiɗa lumbina wuyɓe, hiɗa walla tefooɓe. An Min waɗi on. Hiɗa lumbina wuyɓe, hiɗa ɗaɓɓita tefooɓe. Hiɗa sotila. Nangu ngal feƴƴa. So mi diribike ma, ko mi wondiren e kaamiɗo. Ko hay teren ko mi nanta ko feƴƴa kono hakke ko ɓuray. Min kadi. Ehe! Ani kono moƴƴan ma? Mais man. Mo yaha nangu ngal. Kono ana an dey. Ko jooɗiɗo ɗo, o iwa e hoore man ngoy, o futta, o hela junngo ngo. O daro, o wiya ko diiwa, ko min liɓi mo. Ko o goy ana. Nene Bobo. Hondu an ɗum? A waɗi hoore ma piyo worɓe. A yahata? Kono a ŋatay hondu. A yahata? Ɓay hiɗa jiidi. O, woye. Ko min ni sa yahata? Min mi yehi. Wata jokkitan tun. Ah, baabaajo, ko nawnude. Heeka. Ko an woni yaltude ko diiwal ɗo. Soɓɓunde e soɓɓunde nder misiide nden fof. Wiya hilan piima. Ñande mi nantiri innde an nde wonde hiɗa piya. Ko ngoɗo meeli. Mi helay ko ɓuri ɗo. Mi ala non woltande ma goy. Innde an nden jas. Mi hawjanaama. Yo mi nantu. Yo mi nantu. E ɓi ɓiññugol ko tan nden ɗo ene ko fatunde waɗi mi yiɗa. Parce que mi mayraaka. Mi mayraaka de. Kaa ko goɗɗo maayi. Ah. Waay, junngo ngo. Waay, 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 junngo ngo. Waay, waay. Yo mi helani mongo. Kanko wi, menen kala wayro non o tawaka e men fes. Hey, hey. Yara ton. On to on ɗa yara. Wagu to on ɗum. On ɗum fureju, an ka juuleteɗo. Kon ɗum juulan, an ka juuleteɗo, a jasini hoore ma. Ko angoy. A jasini hoore ma. Ay tun, ko wonɗa e wadde ɗo ko fof, no holli tigi tigi, an on a yalte ibnu Adama yagal. Menen non kala wayirɗo non, men juulitata e makko. Ay o maayi men juulata. Menen, a maayino. Menen men surrino ma. A juulidata e amen. On no juulidata e amen. On no min mi waɗi non no. Nde anndi ko waɗuɗa. Ɓeyngu ma honkete bimbe kikiɗe. Yaw. Sina ɗum ala ko jasinɗa hoore ma. Eyi jam. Hiɗa anndi ko aduna ɗo, hunduko e ɓernde welda. Hunduko no huti ɓernde. Ene, si o juuliɗo ko hombo e mo yoɓata mo? Ko ɗum o woni wowlude. Menen men yoɓata mo. Jooni non haɗi acci don mo e yoɓowo mo on. O ɗo o juulidata. O ɗo o maayino neeɓi. Gasi jooni ko galle hombo e mon ni? Na galle goɗɗo. Baba galle. Julɗo kala no yanana naatugol ɗo rewa Allah. Ko kanko anndi si o jaɓay ma si o jaɓata. Na julɗo kala de. Onon e o iɗon fota nder ɗo ter. Jo on non haɗi acci don mo o naata ɓay ko suudu Allah. O, oy. Ko onon ñaawata banu Adama e onon on feewa. Menen men ñaawata. On boynuma men feewa. Kono Allah won kanko tigiri himo misi juulideteeɗo, ay e hawtideteeɗo ñiiri. O ɗo woni no fure. O ɗo o, min naali goɗɗo go ka yaasi kono o ɗo o meɗen ɓurdi. nder gaa o. O wonino fureeru. Ɗum ɗon ko Allah wa alam, ko Allah anndi ko mo ɓuri. Oɗo noon meɗen anndi meɗen ɓuri oɗo. Allah no misi. Oɗo ko goonga hannde mo wirti ka hoɗo ɗo. Kono enen kadi Allah surri en haa ñande o faala o, o wirta en. Yo Allah dandu en. Hannde ka wonɗen ɗo, piiji wonɗi feƴƴude ɗin ka galleeji mon ko onon tun anndi ɗon sikkude. Kono alaa ka weeɓiteede. Accidee mo e Allah, ɗum ɗo ko programme Allah. Ko woni hakkunde mon ton ko regilo. Ko suudu Allah hormarteeru. Laati juula. O juulataa ɗo. Awa on men juulide nden hannde. O juulataa ɗo. Anndi o, anndi waggu to ñewti, o juulataa ɗo. O juulataa ɗo boy. Ɗo o juulay ɗo. Mi wi'i o juulataa ɗo. Baaba galle. O juulataa ɗo. Baaba galle. Baaba galle. Accu, accu, aña feetere ma nden, accu. Si ko min wattude e makko, wowla ɗum, min wattude ma e makko an kadi. Awa ni ni, o ɗon boni e Allah ɓuri o. Min bon, on no min bonori Allah. O jaasino hoore mum furey. On no waawi juulde takko amen. Min waawataa juulde furey. Ɓanti moodi Sanusi. Min kadi onon ɗo on juulnataa. Ɓanti. Ella ala. Ehe, moodi Allah feetuɗo kon ɗum. Allahu akbar, Allahu akbar. Moodi, tere feetuɗo kon ɗum juulanta. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamati salati, qad qamati salati. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadu Rasulullah. Haray lanɗo on, on nanii ko ko yewtaa ɗo. Hiɗon anndi non lanɗo on, mi anndintinay on. Ka diiwal ɗo, ko onon gasata wiide ko ɗum ɗo waɗetee. Ko onon mari wi'ugol men ko ɗum ɗo gasata wonde, wonaa menen wi'ata on ko ɗum ɗo waɗetee. Ɓay ɗon anndi ko onon wi'ata men ko ɗum ɗo gasata wonde. Ko onon hettata sariya mon on wallina. Ɗon anndi kala ko daginanɗon men ɗo arii e dagaade. Lanɗo, mi torike on, dandee men. Sabu hannde, hannde si tawii on jaɓii ɗum ɗo, janngo, janngo ko farbaajo mon on nanoton no heɓi sifa ko ɓuri ɗum ɗo. Ɓay non hiɗon anndi si jiɓi liɓi jittaama, mo kala wowlay ko faalaa kon. Haray e koo ko yewtaa ɗo, min farbaajo mon on, mi tawta. Kono non lanɗo on, hiɗon anndi wonaa ñande muluku moɗaa ton ni wojjata. Ko onon gasata men ittude e jiɓi liɓi. Ko onon yewtata men ko honɗum men waɗata. Lanɗo on, musidal maa ngol no jenti on, Seydi Bari. Farba, mi nani. E kala ko itta e yitere, ko yitere kadi hollote. Goonga ko goonga. Pular no wi'i, follere lammataa laabi tati. Ko neeɓuɗe wowlude fenaande waawataa wontude goonga. Ko neeɓuɗe wowlude goonga waaway tun fenaande. Hiɗo waawi la wi'ude, maama maamaaɓe o hinaa ɗo jibinaa. Hiɗo waawi la wi'ude, manta mantaaɓe makko hinaa ɗo jibinaa. Gooto waawataake ñaawireeje bonnereeji go'o ɗi jaraa yo ñaawire. So o belsi, o belsani hoore makko. So o barmi, o barmani hoore makko. Kono e waawataa wi'ude hinaa ko tawaaɗo e nokkuure men nde. Kono ñande tawi ko waawata mo raɗaade maa wara mo waɗi e nokkuure nde woo, ɗum ɗon kadi aray. Ko enen kadi mokobaaɓe nokkuure nden ɓen waɗata. Kono waten tooñindir. Waten jaɓu tooñe. Sen tooñii tun, tampere naatay. Sen tooñii tun, haqqeeji wonay hakkundeeji men. Sen tooñii tun, en barkata. Allah adday albalawuji ɗi no ɗi o addirta ɗi o, ɗi juuroo, ɗi cippoo. Yo Allah dandu en ɗum. Amiina, Lanɗo. Hara en gayni yewtere nde ɗo yewtere. O waawataake raɗeede ka men ɗo. Ɗo ka ka makko. Ñande non o waɗi ko bonnata o, kala waɗuɗo ɗum ɗon, ko sariya on rewnten e hoore makko. Salli ala Muhammad. kadi, Kumba. Kumba, accutu o an kadi. Accete haɓu. O wi'i o yahata, accu an kadi. Wota naɓu o ka saare, Kumba, accutu o. O yahay Konakiri koy ko Singal. E Kumba. Singal way nelande mo, mi nan mo Fuuta, mi nan mo Konakiri, wiyan mo o yahata Konakiri. E Kumba, accu an kadi. Paykun kun faalaaka yahude, wota e yeddotir. Accu o wona ka, wota naɓu o. On mone kono on yahaali haa hannde on ƴawaali e oto kon. Ko on mone ɗon wonɗon kadi fii to ɓiɗɗo an on yaw kadi Konakiri. Kono ɓay non o anniyaaki yawgol. O himo accite, accite mo. Kumba, an kadi accu. O accutu mo. Kumba, accutu o boobo. E Kumba, Kumba, wota naɓu o boobo. E Kumba. Kumba, wota naɓanan Alfa. E Kumba. Kumba, naɓanay lan Alfa, sennday lan e ɓiɗɗo an on. Kumba, sennday lan e ɓiɗɗo an on kadi. E Kumba. Kumba, tawa alaa ko waɗa sina senndugol lan e ɓiɗɗo an on, a jaaraama. Kumba, senndi lan hannde kadi Alfa mo an. E Kumba. Mamadu. Mamadu. Arɗo. Arɗo boobo an on. Kumba, senndi lan e ɓiɓɓe an ɓen. Kumba, senndi lan e ɓiɓɓe an ɓen. Kumba, senndi lan e ɓiɓɓe an ɓen. Kumba, senndi lan hannde Alfa. Senndi lan e Alfa. Senndi lan e Alfa. Alfa hellifaama ka saare, Ceerno Paykun hellifaama nder popodara. Mo bee maɓɓe anndi ko muusata. Mo bee maɓɓe heɓi jikku. Nene Kadija, on jaaraama. Bo booru an. Ko to yawnoɗa hay weetal nene? Ɗo jooɗii ɗo. Jooɗii ɗo, bo booru. Tiggaare mon o jaasooɗo. Ey ko. Ko mi warbinɗa pute yawɗa nene an. Yahana yawno ko Korey Can. Jooɗo boobo an. A woni ka naange nene an arde ɗo. Kaññe an ɗe. Boobo ma, boobo mo Allah luɓinmi on. Hono non woni puteeje ɗe? Hiɗe nder ga. Jiwo. Ariyana tun nder nde wunnitanoɗaa mo puteeje ɗen ɓaawo ñaamataa ko ɓuuɓi. Ittirkum peɗayno ɗo mi ittana on. Ndaare. Ene, nene, a surmike a laaɓi. Surmike nene. Anndi ɓanndu ma no susta ŋati ka. Billahi. Min nima ya ɓorno ko juuti. Anndi a susta ŋati on ga ɓanndu ma ka. Nde mi yiɗa ɓanndu ma bona. Jiwo duwaka heɓude to ɓattaate. Awa min mi aani. Emba non min mi aani. Ko ɗum waɗi nene? An a nanata ko mi haalanta ma ko. An ko fii on ɗum hatta nana ko mi haalanta ma ko. Hi? Na ka mi anndina ma non, a yiyan. Kaka tete ko lanɗogo yiwɗa. Si mi yewtima haala ko ya nan. Sa nanani ko mi yewta ma ko, enen ɗo en wuwondiray. Nene, acce haalugol ɗum. Onon e ɓe ɗon fotanalan tek. Feƴƴu. Min baaben an ko wiilan ɗon fotanalan tek. Ah, mbangal gandal fota. Ah. Ani mum bitike ko windi. Inde on do maro ko yaadi. E Kumba. Koto yawni? Ka Dieynaba. Ka Dieynaba mo juma to, ko ton men yahuno, mi yetanooki ma ɗum. Alluuje ɗen hari no wowla fii muɗum ton, ko ton men yahuno. Haande goɗɗo haaju makko yanaade mo. Tawa on tigi hende toon feere ko on tigi faalaa ɗo. He, ndaare mi ñaŋa noddani mi ɗo leeta. Ko ɓayno mi wata janngude. Mi annda wo ko noni ɗum ɗo. Janngane an ɗo mi annda ko noni. Lettre won ɗum kadi. Mi annda ko lettre woni ɗum. Ko Conakry ɗo o iwri. Ko tan Alpha? Mi annda. E ko ɓe windi nder ga, singa ma ko wi'i, wo Alpha neeɓi ɓe alaa faamutinko. Wo so wi'i go Alpha no wiide 10. Alfaaji alaa mo nanande. Alpha accitiino mo habbo. Koni heɗito. Ko windi ga kon ɗon janngude, ga ko miijo mon ngon ɗon janngude. Acce mi wolnama ko woni kon ɗo, ka a jaɓata mi wowlane ko woni kon ɗo. Si tawi woni a jaɓata mi haalnama ko woni lettre kon ga, wowlana lan. O wi'i wo Alpha wonino bandi, jokkondiri e payle bandi, ko ɗum woni. Adda nelan ɗo, mi ɗaɓɓa ko janngana. Wonaa ko windi ɗo ko won ɗo janngude. Ko miijo mon ngon janngude. Mi yaay ko kam ko en janngana lettre. On accire mi. Wonaa ko windi. Mi susta wolde, mi wi'ay go'o fof wi'a 10. Ko min ni on wonaa ɗum windi. Awa. Ko miijo mon bon, gonga won ɗon wolde fii mum. Wonaa ko windi ko lettre ɗo ko won ɗon. Ok. Accee ɗum, min mi yaay ko karmo ko e leega ɓe janngana mi. Ey ko Qur'aana windi. Ay non an. Onon kadi accee sonkangol baaba. On sonkanii ɓe ko bila ko men woni paykoy haa men woni sagataaɓe. Acciree nii jooni. Goonga ma. Yo premier imam. Ko goonga ma few. Ko goonga ma. He, neeɓi ko min lanni anndude ko o gorko yiɗuɗa. Mi reede lebbi 9 balɗe 10. Tawa ko mo reedama hay ñallal ko ɗon yiɗata. Mi lannino ma anndude koy. Mi lannima anndude. A yiyata ko karmo koy. Ɓe janngana mi lettre o. So mi arti, mi jaaboto ma. Yaafe, min naafi yo sonko mi woli. Nene. Njaaraama. Ko no waɗi haa jooni ɗa jooɗi, darii ɗo? Jooni mi iwti ka gollugol. Hey, ko an. Ɗa sutii lan? Hakkunde ma e Allah, baaben ma ko haali kon fow, yaa yahu. Yaha golloya, a gollaali? Mi golli, on yaan juuɗe an ɗen fow no tappi. Koto ma Abdullahi haa jooni no ton. An hakkunde ma e Allah, ko ɗum wonɗa haa jooni innude lan ko nii maa ko nii? Min non ko woni gollude ko. Sikkuɗa anndi ɓe. Ɗa anndi koto ma Malik no haa jooni no ka ngesa ton. An hiɗa arde ha wolla lan juuɗe inna hiɗa ɗumanni. Mi golli haa ñande o ñande ko min tun woni gollude. Ɓen si ɓe yehi ko ɓe jooɗo sera to, hara ko min tun gollata. Ne nono ka. Yurmine lan. Hiɗa anndi ɓe no wona wondiro ɓe rewa e guri ma ka. Moƴƴi. Onon kadi mi alani on. Kamɓe kori o Alpha Saliou accu. Kori togar baba accu. Enen, ko wonɗo wonɗo? Heño. Jaaraama. Jaaraama. Salamu aleykum. Ko honɗum wonɗo? Mi haalanii mo yo yaw o tawa koto makko Maliki. O jaɓaali, Afsali no jooɗii ɗo. Bi weeti lan gollude ko min toni gollude. Mi golli ton haa on yahan juuɗe. Bi weetiɗa gollude. Ko saa'i hombo ni? Ko saa'i hombo ni? Ko bimbini. Ko honɗum no wiyanta lan bi weeti hiɗa gollude? Kono ɓaari nange si. Kono honɗum? Sa feƴƴe al jooni yaaka ngesa. Si mi bantike ma jooni, a yejjitay leñol ma ngol. Nangu ngal. Ittingoy. O nanata. Ko e ma o tippi. Ko e ma an o tippi. Kono si a accaali. Si a accaali. Ngal diiwal ɗo faaɗante. Faaɗirante wa jiifa. Mi haalaniima noon, ɗaɓɓita moƴƴa. Nen hallan ka dunkire to. Baaba en ma ɗaɓɓitino ma haa ronki. Wo hiɓe imminno ma ya yo remana ɓeya ka dunkire to, kono a rewaali ton. Nene mi yahi toon, habbe mi yahi toon. Ko ngesa ɓeya mban ley to, nayi men ɗi naati toon bonni. Ɓeya noddi lan mi yahi toon mi yaltini. Pey kudi ɓe piya lan toon. Allah ya yaltingol nayi ɗin toon. Baaba ngan kamɓe tigi ɓe anndi ko toon mi wonno. Min le ɓe maakani lan ɗo wondema wo ɓe imminima ka dunkire ya yo remana ɓeya. Kono a rewaali toon few, kono Kamɓe kay ɓe anndi, mi yahi ɓe golli yeru ko mi waawi gollude kon. Nde mi anndaa no gerdaten ɗum ɗo, parce que baabe maaɗa no moni moƴƴano. Ɓe seytini moƴƴano. Nene min sala weela, on defi, min la weelani moƴƴano, wallahi. O way ba. He, hannde noon mi defaali ko jaabere woy mi marani en ɗo. Ɗum ɗon ñaame. Ah, nene, ono ñande be ñande jaabere, hanki jaabere, hannde jaabere, mi ronki o jaabere. A ñaamay jooni, Ceerno. A ñaamay jooni haara. Konto wonnoɗaa ɗum fof? Ah, Allah ka dunkire toon baabe. Accu fenaande, Ceerno. An ko honto wonnoɗaa, Ceerno? Nayi ɗin itti bimbi ɓe noddi lan ɗo, ɓe wila nayi ɗin naati ka ngesa maɓɓe bonni. Aɗa wonto? Ɓe noddi lan ko mi yehi toon, ko mi yaltini ɗi toon. Accata fenaande. A waɗi toon honɗum? Ay, non, non, ko mi woni on holta ko, billahi. Ah, Allah yaltinde onon kadi waɗe doy fi Allah. O ko boobo ni, wuudirane mo doy. Fatoumata Binta. Toro nene wala lam ñaama salon. Accu mi wolana Ceerno. Ukkitoɗaa toon. Mi haɗii ma haa mi ronki, Ceerno o ko ɓiɗɗo gorko ni. Si mi yewtaani e makko, ko mbo yewtata e makko? Kono waɗe doy, wo o yehi ka dunkire toon. Nayi ɗin naati seeɗa ni ɓe piya mo. Hakkunde en Allah ka woni o bonnude. Sa moytaaki lan noon, sa rentaaki am Fatoumata Binta. Mi yiɗaama fawde junngo, accu. Ta mi wolan Ceerno, Ceerno ko honɗum woni e puyde ɗo? Ɓeya nodda lan toon nayi ɗin bonni dunkirde, naati ka ngesa ɓe a bonni toon, inna lan Ceerno no waɗde ɗo, na yo mi wolan mo. Kono yaafe, waɗe doy. Accu. Fatoumata Binta, accu. Mi yiɗaa ya accu. Ceerno anno sa hakku. A yan. Nafi. Nafi. Naam. Abdoulaye. Abdoulaye. Abdoulaye, alaa ga. Konto Abdoulaye woni? Konto Abdoulaye woni? Ceerno, onon kadi no jooni on yejjita haa feƴƴita. Ɗon on yejjita ɗon nulno Abdoulaye ka nayi. Depuis Abdoulaye mi neli mo yo yahu o sana ɗi nayi. Ano ɗon anndi ɗon kadi no woɗɗi ɗo. Nafi. Anndi ɗo no woɗɗi koy. Abdoulaye yalti e juuɗe. Abdoulaye acciti laawol ngol o jokki ngol. Ɓay noon na min yaltini mo e juuɗe. Hee! Si a tawtiima noon e ngol laawol ɗon, haray mi yanaali Abdoulaye. A gayni bonnude Abdoulaye. Ino mo ɗon. Min ay sa yuuraaki lan. Depuis hakkunde ma e Allah. Ko an anndi kon to yaari. Min lawide no a yaha e juma. Hi? Abdoulaye, an kadi yurmina seeɗa. Sa noddama accu hittina. Hi, moggo woɓe piilan ka wonmi ɗo. Ayna ko min A yalti e juuɗe Abdoulaye. Sanugol nayi ɗi wiɗon lan, Allah sandi ɗi. Na sanugol yawɗa. Na sanugol yawɗa fes. Nafi. Si a haɗaali o, haray mi yanaali o. Wallahi. Ceerno en, ko Aysa mi anndi fii muɗum. Abdoulaye ko onon wondi e makko. Si tawi ma Allah woni o ɓoylike ko onon wondi mo toon. Ina suti lan kono? An suti on. La yaade ɗo alluuje. Mi arti ɗo wo janngo. Haray paykoy koy no e juuɗe ma janngana ko ɓen. Wattana ila e maɓɓe, a nani ka? Nani. A nani ko mini kon? Nani. Wattana ila e maɓɓe. Ara en janngo so Allah jaɓi. Awa, on waɗi doy. En janngo so Allah jaɓi. Awa, yo Allah welno laawol. An sa yii goreejo ma o Seydu, haray gasi. Hiiɗa feƴƴude jokka ko jokkuɗa o. Kala ma nin ko waɗuɗa ɗo, ko min ɓe woni e yande mum. Seeɗa wo tawa ɓe piyaali lan ɗo. Sida sande nayi ɗin a wawata hittinde na ɓiɗɗo gorko. On anndi nayi ɗin no ɗuuɗi. E, Abdoulaye, kala ko ɓiɗɗo gorko watta, on tigi hittinay. Nene, ko sanugol nayi ɗin mi yewno. Bisimilla. Sanugol nayi tun gila ndema bimbi subaka. Hi, ha o ɗo heure. Ɓe sonkantano lan ɗo. Aissatou. On no yiɗi sonkugol. Aissatou. Miɗo yaade ka luumo. Ar ɗo mi haalna ko waɗata ko. Miɗo yaade mi rewana mbari nganda. Eya, Neene Maliki, mi yaha ka luumo. Ko an woni e defude. Hara yahaali hay nokkude. Mi tawa a fitti tande nden haa laaɓi poy. Ɗo e jannganaakuɓe ɓen arde tawa hara fitti ɗo haa laaɓi. Mi sikka nani. Yo, koye mi wowlu ɗuroɗaa lan. O, hoy Neene, onon tigi ɗon anndi hannde ko lanjo min e goreejo an o meɗen haldi yawgol ton Neene, mi waata waɗde ɗee ɗo fof golle. Lanjo defaaka. Lanjo defaaka, ɗa rente baabe ma no faala jippude an fii Abdullahi ɗo bimbi law. Hi? Lanjo defaaka, feƴƴa fitta ɗo, ɗo e jannganaakuɓe ɓen arde. Hara ɗo la tande nden hara laaɓi. Yaha defa. Ko an woni defude, hara sottal ɗo hay koyngal gootal. Miɗo yaade mi rewana Neene Maliki, mi yaha ka luumo. Mi haalaniima de. An kadi mi ara mi tawa a waɗi ko faalaɗaa waɗde ko. Lanjo hay huunde waɗaaka gaa. Ay nana a debbo, na wonɗo jiwon. Miɗo arde, kisa. Ɗo min mi yahay, min ɗo min mi yahay ɗo.